bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtayi kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare huccidde e mon e oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jammi kisal Allah rokken tawede kadi o saaha mo wuuri taweɗen ɓeyden ustaki sene usto yataw ko bakatuji meɗen wiɗon tan oɗon jarlo oɗon jaafo min jarle min jaafima oɗon ɗacca hakke wiɗon yo Allah waɗanen jammi kisal e leydi ndi kono rokka en balɗe judde battane moƴƴe ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko ni tan Allah rokki en horde e jaam humde e jaam e humtude e jaam ɗum ko yettere Allah yo rokke Allah rokken kadi tawe ɗo saaha mo wuuri wiɗon tan jokke wadde abonné jokke ɓenninde information jokke wadde partage information ji Pindi TV ɗum ina wallita beele ɗum ko ganduɗa woni abonné ji ma yetto saabu ɗo wonno ɗo suwa taw ɓaɗade ɗon yen ɓuura tinude koyɗe meɗen walla mbiyan tan accélérer la cadence ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko noon tigui garirten e banggal roɓɓindu jayndeli meɗen ne jeeyay ko ɓuuri tengtude hande ko faye salaire aji e nder leydi meɗen ɓeyditama no feewi ɗum ɗon noon nane nder jayndeli ɗi kono kadi banggue dawrugol hakkude gardiɗo leydi ndi e tan maire mo Dakar Barthélémy Dias nane nder jayndeli ɗi kañumne goɗɗum e goɗɗum nane nder jayndeli ɗi en mbatta sona udditide jayndi gendire Le Soleil jayde Le Soleil noon e oɗo subaka hande koko ari tan hollide salaire aji ɗi e wiide gardiɗo leydi ndi ɓeyditama guilay go lewru me ndundu gonɗen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗen koppareje noon ina tolne temedere nogas milliére uji koppareje CFA ɗum noon nane nder jayde gendire Le Soleil caggal ɗum garene jayde L'Observateur kañum noon ari tan ha joni koye darde gardiɗo leydi ndi président Macky Sall e wiide mabɓe tan ko way faye kaɓirde koye nani nanne nder leydi ndi walla mbiyen nani waɗa commandé nannaɗo gam tan ɓurde yuɓɓinde ko fayyete ende karangue leydi meɗen ɗum ɗon noon saabi tan ko wayno gilet pare balle ɓe mbaɗi ɗum commandé kono kadi ko fayi tan auto ji ganduɗa ko auto ji bawoji wadde patrouille ɗum ɗon ne tan e wayno avion ji bawɗi kay yaade haɓoyde walla tan ɓeydidde ha joni kaɓirde leydi meɗen ɗum noon colonel Ndaw o addi hen explication ji manam ko ganduɗa kañum faye ɗum ɗon saabu o wi ko sécurité leydi koye fawi koye juuɗe joom leydi ndi ɗum saabi ko wayni waɗa ha joni tan goɗɗum ko ganduɗa keewi nane nder jayde L'Observateur woni haaluji ganduɗa heewi ɗeɗo balɗe eko faye Dubai Porta-Ponti ɗum ɗon noon ɓe mbi leydi meɗen Sénégal innitama hen ma en gar hen no ɓuuriri yajde e so tan roɓɓindu jaydeli meɗen gasi e yewtere meɗen garen e jayde enquête kañum loski ko hakkude Barthélémy Dias e tan gardiɗo leydi ndi walla mbiyen nomination ji ɗi waɗi caggal nde ganduɗa o toɗɗima Guy Marius Sagna o rotti kadi o toɗɗi capitaine Touré ɗum ɗon noon ɓe mbi beele ko faute walla ko way noon beele ko waɗi ko amo foti wadde ɗum walla fotani wadde ɗum tigui woni namdal ngal ɗum ɗon noon kanko Guy Marius Sagna ɓe mbi tan oɗo saaha joni yete o ƴettama walla mbiyen o tan woni mo ganduɗa amo liggoye ville mo Dakar oɗon ɗum ɗonne won konguɗi ɗi gardiɗo leydi ndi suuti hen garen ha joni toon to diwan mo Thiès ɓe mbi tan ko wajiɓe ɓeɗo ɓe nanganno ko rewɓeɓe tigui ɓe tan pawane ɓe piége haaɓe gara ɓe naata e auto ji ɓe jaaha ɓe gonda e mabɓe no ganduɗa yete yoɗani fewani kono noon police fawi ɓe juuɗe goɗɗum ko police fawi junggo kay woni ko tolne temedere capantati jeenayyi million ngaji ko faye tan banggue médicament ji walla mbiyen leɗɗe ganduɗa koko jogorno nadde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal sare hen garen e jayde besbi Le Jour kañum noon ari tan ko wiide hakkude gardiɗo leydi ndi e Barthélémy Dias noon nanodiral wawa dañde hen ɗum ɗon tigui ɓe dawri oɗo subaka hande
sabu mbi gardiɗo leydi ndi wi tan ko toɗɗali Barthélémy Dias ƴettata ɗi fawani ɗum hay nokku ɗum ɗon maɓe gummo hen. Goɗɗum kay ko gardiɗo leydi ndi ummi woni ko faye banggal Sen'Eau sabu Sen'Eau ine anda yete ko gani galle joguiɗo leydi ndi ɗo e nder leydi meɗen. Kanko gardiɗo leydi ndi noon o wi kamɓe yoɓe daro tigui e tan ko faye ustude ndiyam ɗam walla ustude cogguli ɗi kono kadi tottude yimɓeɓe qualité moƴƴo. Wodɓe huccitoɓe kay e banggue lawol ɗum ko hande woni sage femme uji jeeɓinoji oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Astou Sokhna basnoɗo fittadu mum toon to diwan mo Louga. Hande ɓe kuccodirta e ñawoɓe. Garen e jayde Vox Populi noon kañum ɓe gari tan ko wiide Suez kay ko kañum gañi marché mo ganduɗa faye diƴƴe nder leydi meɗen Sénégal. ɗum ne tolni milliard uji 32. ɗum noon ɓe mbi tan ko liggey mawɗo jogori wonde. Goɗɗo mo ganduɗa addi konngudi muɗum e ko gardiɗo leydi ndi wi ko faade mairie ji ɗi woni kay Abbas Fall. Goto mo ganduɗa tan jeeya koye luldiɓe o wi kay Barthélémy Dias ala fof ko waɗi kono poɗɗo fawede e lawol o wona Barthélémy Dias kono ko gardiɗo leydi ndi tigui sabu o wi koko heddanimo ɗo ko ɓoyani ko ɗum woni haala ka oɗo saaha. Ha joni kay ɓe mbi toon to diwan mo Linguére ko tolni 72 candidat ji koye daari gam bokkude liste uji mo Benno Bokk Yakar te noon foti toɗɗede hen tan ko ɗiɗo ne wawi wiyede oɗon liste koye jirwi. Garen e Aïda Mbodj ha joni e nder jayde Vox Populi ɓe mbi ko o holliri tikkere makko caggal nde ganduɗa oɗo ɓiɗɗo gorko tan holli caggal landa makko walla holli caggal kanko maire oɗo. Kanko noon ha joni ɓe mbi ko jaaɗo tan o jeeyay ɓe ganduɗa kamɓe goni yaadoɓe gardiɗo leydi ndi kanko Modou Guissé oɗon noon mataw tan ko goto mo ganduɗa kanko Aïda Mbodj mo joguino hoolare muɗum saabu tan oɗon tigui waddunomo e gonnoɗo maire toon to ganduɗa ko kañum woni Bambey. Kono noon o wattidi ko hollude caggal Aïda Mbodj o yaade gardiɗo leydi ndi. Garen ha joni e jayde Le Quotidien kañum noon ari tan ko wiide toon to diwan mo Casamance koy ha caggal nde ganduɗa ɓe keeɓi diwanuji kewɗi kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni joguiɓe tan bangal sécurité o toon to diwan mo Casamance walla mbiyen kamɓe dadiɓe toon ɓe caggal nde ɓe keeɓi noon diwanuji ɗon ɗo joni ɓe daari tan ko ubbidde minuji ubbaɗi toon ɗi ko ɗum noon woni darde moɓe oɗo saaha. ɗiɗon diwanuji noon ne tolni 118 diwanuji ɗi ganduɗa yete aɓena gonne ubbidde minuji ganduɗa yete waɗanomo toon te ganduɗa wanno ɗum toon ko tan ɓe ganduɗa ko kamɓe goni rebelle aji ɗi. Ha joni ɓe mbi toon to diwan mo Guinée kay gente joɗiɓe toon ɓe noon ɓe mbi kala wondunoɓe Alassane Alpha Condé ma rewne lawol saabu oɗo saaha enquête udditama kamɓe foof maɓe ndewne e lawol. Ko Arabie Saoudite rewne lawol kay woni hajjo hikka ɗum noon ɓe mbi tan ko ka toon to diwan mo Makka to yete oɗo saaha kala mo ala million ngaji 4 piccal ɗiɗi wawata yaade gam tan hajjoyde toon yete. ɗum ɗon noon woni konngudi mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni Arabie Saoudite naaɓe. Ha joni tan garen e ko ganduɗa ko kañum woni to banggal cellal ɓalliɗo e nder leydi meɗen. Docteur Marie Khemessa Ngom kañum ne addi hen konngudi muɗum ko wiide tan nder leydi meɗen wawa haalede banggal émergence walla nana yaara yesso te kay ko faye banggal cellal ɓalli ƴettaka no hannirta ni walla fawaka ɗo foti fawede ɗo te kadi ko foti waɗede hen ko waɗaka hen. ɗum kay woni konngudi makko e nder jayde las. Garen ha joni e nder jayde ɗum ko ganduɗa kañum woni libération noon ha joni tan ɓe mbi hajjo o koy fawama ko tolne million ngaji 4 piccal ɗiɗi ɗi ganduɗa so neɗɗo ala ɗum wawata yaade hajjoyde kono kadi ko tolni e tan mo ala kadi duuɓi 65 ɓurtinɗo ɗum wawata yaade kadi jeeyede ɓen yahoɓe toon to diwan mo Makkatal Mukarram.
ha joni tan garen e ko heewi toon to diwan mo Bargny to yete ɗum noon ɓe mbi cukalel biyentengel Anta Ndiaye basgel pittandu muɗum noon fawaɓe juuɗe ɓe enquête o ha joni nani jokki enquête kay jokkuɗo ha autopsie holliti tigui ɓe jane dow makko woni oɗo biddo debbo biyeteɗo Mariame War kanko Mariame War noon o tan waɗa ko ɓe jani koye dow makko waɗa violé nder galle makko ɓe kaɓɓimo ha ɓiiti ɓe ɗeddimo haw wasi fittanu makko ko ɗum tigui autopsie o holliri ha joni tan ne wawi wiyede musibbaji nani jokki e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi activiste uji tati noon pawama juuɗe ɗum ko plainte mo maire mo Saint-Louis wanno e mo Vélingara caggal ɗum noon kamɓe ɓeɗo tato biyeteɗo Aliou Thiam e tan ni wiye ɓuuri andirede inde gas e biyeteɗo El Salvador kamɓene ɓe pawama juuɗe biyeteɗo Youssouf Diané aɓene juuɗe lawol leydi meɗen Sénégal garen ha joni jande stade coftal ɓalli kañum uddata damal ɓe mbi tan Sadio Mané ɗo joni nani jogori yaade lawol joyi omo yaha e tan amo yaha final toon to équipe makko to yete ɗum ɗon noon ɓe mbi tan hitande 2022 oɗo woni laabi joyi omo jeeye hen ɗum ɗon noon holliri tan darde makko e tan ha joni yidde makko kono kadi e baɗe makko mo ɗe ganduɗa amoni hen ɓe mbi yette Real kañum nani dari hollidde hoore muɗum ha joni ɗum nane jayde nde ɓe mbi noon Liverpool e Real ko kamɓe tan jogori hawrude e final o ɓe mbi kadi Ballon d'Or ene jogori andede walla tan toɗɗede ɗum noon ene ñaague tan sene toɗɗe ya taw ko Sadio Mané wonata saabu noon ko neɗɗo mo ganduɗa amo dañi mérite oɗon garen ha joni e banggal Naples ɓe mbi tan aɓe namno ko tolni milliard uji 26 e faade tan e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Barça walla yiɗɓe namnade Koulibaly ɓe ɗum noon wiyede tan ha joni football kam ina jari saabu saaha foof ko haala milliard uji tan haalete hen hettiyankoɓe ɗum wonno ko uddata banggal roɓɓindu jayndeli meɗen udditen eɓɓore wonde woni banggal meɗen gueɗe rendo walla mbiyen fait divers ɗum ɗon noon en batta tan sona arde e ko kalannoɗen joni joni e ɗeɗon e musibaji ganduɗa ina kewa walla ne dañi e nder leydi meɗen Sénégal ina jeeya hen noon o mo ganduɗa tan walla bone kalteɗo ɗeɗo balɗe réseaux sociaux ji ɗi woni ko faye porte à porte ɗum noon heewi haala kañum porte à porte oɗon ko rewɓe ɓe ganduɗa ina jaaha ina ɗanno rewɓe hewɓe noon heptinede e réseaux sociaux ji ɗi walla mbiyen e banggue showbiz ɓeɗon wiyete tan kamɓe aɓe keewi yaade walla ɓe keewi koyɗe toon to diwan mo Dubai to yete ɗum ɗon noon so hewɓe hen so jeehi mataw gongal mumen toon ko ɗum ñiŋa ɗum woni ko ganduɗa ko heewi holliti ɗum boneji ganduɗa peeñi hen e ko way noon ene jeeya e ɗiɗon boneji noon kamɓe rewɓe ɓe soɓe jeehi aɓe heewi yeyde koye mabɓe toon aɓe heewi e tan ko ganduɗa kañum woni réseaux sociaux ji ɗi hen tigui ɓe dañata contrat ji ɓe noddete toon ɓe totte kalisaji ɗiɗon kalisaji noon wonata ko kalisaji kewɗi yimaya ha timma saaha ko timmi 50 000 euros ɗum ne wawi wiyede ko koppareji kewɗe so ƴewama e CFA jaaha contrat ji ganduɗa jaaha toon tawa ko yeyde koye mabɓe ɓe goniri toon e yimɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe walla joguiɓe hakkillaji ganduɗa ko hakkillaji bondi ɓe kawroyta toon gam rendez-vous ji ganduɗa wona rendez-vous ji ɗi ganduɗa dal ko rendez-vous ji ɓiɓɓe julɓe walla ko way noon saabu ko ɗon mbawmi haalirde ɗum noon woni ko ganduɗa hande sarima e aduna o ko heewi feeñi hen wonnoɓe hen won hen suutuɓe konngudi kaali ko ganduɗa aɓe guranno ɗum toon walla aɓe guura ɗum toon to Dubai to soɓe jeehi e noɓe jeeyirta koye mabɓe e noɓe mbatte e gueɗe bonɗe ɗe ganduɗa aɓe mbaɗa ɗum toon yaade ha yete ɓe ganduɗa kamɓe goni waɗoɓe ɗeɗo gueɗe bonɗe ɓe ƴewata hen ko
debbo walla goɗɗum ɓe ƴewata tan ko kalis maɓɓe ɓe mbaɗi hen no ɓe mbela ɓe kutorto debbo oɗon debbo goto jiya ko timmi worɓe joyo gondata e muɗum jaafa ɗon ko ɗum noon kewi aduna o il faut haalire no kewiri ni saabu ko musibaji ganda hande nane nder aduna o rewɓe ganda gonday ko timmi worɓe joyi goto fof ina fijirira ɗum banggue e kadi goto fof eno fijirta e muɗum ɓeɗo yete worɓe gonda e mumen gondigal ngal moƴƴani ha wadda e mumen ko wayno yete dawaɗi wadda e mabɓe ko wayno pucci ɗum ɗon fof tawa ina yoɓaɓe koppareje ko namte koni beele ɗeɗon koppareje ina jari ɗum musibaji ina jokki wonde e nder leydi meɗen ne jokki wonde e aduna o ne jokki wonde ɗo woni fof kono noon ko wiyete ko ɓurti fof rufat te ɗum ɗon noon hande ɓurti jawdi jarani ɗum oto joddo jarani ɗum ɗum ko ganduɗa woni galle jarani ɗum yidde ɗangal kadi jarani ɗum saabu koko ganduɗa yete ma heddo e neɗɗo o ma heddo e ɓerde neɗɗo o walla addana ɗum rafiji ganduɗa anda ni ko woni saabu neɗɗo wiyede yo wonde rawandu walla neɗɗo yo wiye yo wonde puccu walla neɗɗo gueɗe bonɗe ina nanne e nder tarde muɗum ɗum ɗon ko bone mo ganduɗa yo Allah dandu en hen ko boneji ganduɗa nani nder aduna o hande boneji ganduɗa rewɓe ina jaɓa ɗum ko saabi ɗum dañal ko saabi ɗum wowde yeyde tarde mumen ko saabi ɗum pewdude ɓalli mumen ha fewi mbaɗi opération ji ɗo woni foof daro hande e jeese téléji tawa saabi ɗum tan ko yeyde koye mumen hande hulɓinima ɗum ɗon noon ma en jokku hen yewtude saabu ko kaleten hen ko eɗen mbawi fuɗɗude ɗum hande kono gasani taw ma en jokku yewtude hen so Allahu lamɗo jaaɓi garen hen no ɓuuri yajirde ko yiiɗi konngodi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen amini paɗa onon e commentaire uji moɗon ko ganduɗon hen ko gaddon ɗum saabu yewtere nde ko enen fo ndendi ɗum onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jokke wadde abonné e Pindi TV yo Allah waɗanen jaame kisal bandiraɓe onon fof on duttama teddugal kadi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane